Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji, a jaaraama de. Jam tun naala e mon? Alhamdulillah, kono wayi ɗon e jam? Alhamdulillah, yettude Allah bus. Ah, on hewtuno e jam? Ah, min hewtude jam, yettude alhamdulillah. Naala toon ɓeynguure men no e jam? Ay, ɓe fof maɓɓe ɓe jam, alhamdulillah. On tawto ɓeynguure nden ɓe fof ɓe jam toon? Ah, mi tawto ɓe jam, yettude Allah buy, alhamdulillah, yettude Allah. Ah, yo Allah ɓeydu jam o. Amin ya rabbi, amin ya Allah. Docteur, aray ko saɗi ko tooli kadi, kaɗa addi e laawol kisal. Ah, on jaaraama, on jaaraama, mi weltike, mi weltanike on e golleeji ɗin toon fof, mi weltanike ɓe wonɗon e wallindirde ɓen, mi weltanike heɗitiiɓe ɓen kadi fof. Hara hiɗon jarna, hiɗon weltana, torki Allah yo Allah o jaɓan en dewe ɗen fof, onon men kadi ko lutti kon, o waɗa e malaaɓe, o okkora en timmoode moƴƴe ɗo naada en aljanna. Amina ya rabbi, amina. Amin. Jooni ba yara jemmi paamen ga seeɗa, men watta micro on e sookeejo mo, inchallah. Awa, gasi on jaaraama, haray, mi faala. Naam. Masala no yeddondiranoo ɗo seeɗa, musiɗɗo men goo waɗi yewtere fii makko. Naam. Yimɓe buy ɓe noddi, ɓe lanndike lan ko honɗum min woni konngol an e muuɗum, maa ko honɗum mi anndi ko karamokooɓe ɓen maaki e fii on masala ɗon. Naam. Haray, si on newnanii lan, Naam. fuɗɗoren taho, beru ko annduɗen kon e on masala ɗon. Inchallah. Weeɓitanen musiɓɓe ɓen. Inchallah. Ko musiɗɗo gooto waɗi yewtere, sikki ko Madrid o waɗi yewtere nden. Naam. O yewti fii galleeji men ɗin, hiɗen anndi haray piiji buy no nder ton ko haana e yewteede, waajondiree, Naam. Ka lislaamu, fii hersugol, fii faamugol diina mun kan, ɗum alaa ka lislaamu, on tino haani. E kala ko tawata himo hatonjini e anndugol, tawa si o anndaali o fawñoto, Naam. himo haani lanndaade haa o fensennane, o laɓɓinane pos, o annda ko haani waɗde e muɗum e ko haani rentaade e muɗum. Ok. Haray toɓɓere nden no wayi tawa si tawi hara no hersini seeɗa. Kono ɓay haray no waɗeede, ko imma ko wonɓe e waɗde hara lanndaaki, Naam. maa lanndiiɓe yeetaa hino dagii no waɗude, Naam. maa lanndaaɓe yeetaa wonde dagaaki kono faale fooliiɓe. On anndi ɗii ɗoo fof no nder ton haray no hatonjini fahin e fensenneede beru ko on tigi anndi e mun kon. Naam. O laaɓana yimɓe ɓe reedu no hersini kono ko bee yewtee. Inchallah. Ɗum le ko feƴƴata kon hakkunde gorko on e sonnaajo makko on ka mbalndi. Naam. Wano murindirangol awraaji ɗin, sifa ɗum, woodi musiɓɓe goo yewtuɓe yewtere nden, haray ɓe wi no dagii en laala e muɗum, woɓɓe goo ŋalɗi e muɗum, ɓe wi tigi on hari kamɓe na non ɓe faamirno. Naam. Jooni non, yimɓe buy no faalano yewtude, agga e hoore yewtere makko nden ɗon, ɓe wi haray si tawi miɗo hettoyo min kadi yo mi woodu ko mi yewti e mum, mi fuɗɗo min. Miɗo anndi haray yimɓe buy yewta e fii toɓɓere nden. Haray si tawi no newo, Naam, docteur. Waɗen nden ɗon yewtere taw nde juuta e non koye seeɗa. Mi anndaa non haray si tawi en waɗay hannde, si tawi en bugura nden ɗon kadi yeeso. Oy, docteur, ɗen waawi ɓay haray ko goonga, haray lannde buy ari ɗo, hay menen ɗo men nela goɗɗe e majje. Haray kadi ka réseaux sociaux ji ni, ko ɗum ɗon tun kadi woni, haray sikki tun kadi laɓɓingol ɗum ɗon, haray nafoore molanaande kadi heɓoto e ɗum ɗon, inchallah. Awa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته وسلك طريقه إلى يوم الدين. وبعد، معاشر الإخوة المستمعين والمستمعات لإذاعة السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلمنا الله وإياكم من كل سوء ومكروه. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, o teddi, o mawni, o toowi, o senike, o laaɓi, himo haani yetteede, himo haani reweede, himo haani laɓɓinaneede. Ko kanko tagi en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O fewni en e faade ka diina ɗo, o waɗi en e ngol laawol peewal ɗo, o okkori en ɗi neemaaji. En hiɗen yetta mo, hiɗen jarna mo, yen torii mo, yo o jaɓan en ko wonnen e rewde kon fow, yo o yawtan en faljereeji ko wonnen e faljude kon, yo o weltano en, yo o arsuku en tiggude moƴƴere naatugol aljanna. Yo juul en laaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli e meɗen sabu yurmeende, o neli e meɗen fii yo en daɗu, yo en heɓu moƴƴereeji ɗin. O ɓanginani en ko dagii kon fow, o laɓɓini, o fensiti, o ɓanginani en kadi ko harmi kon, ko tawata tikkinay Allah subhanahu wa ta'ala. En torike Allah yo Allah juulu e o Nelaaɗo, yo o timminan mo fodoore makko teddungal ngal, immintinnegol yawmal qiyaama e nokkuure ɓurnde teddude ka jiyaaɗo Allah mo Allah ɓuri yiɗude teddinde immintintee ɗon, okkoree ngal teddungal ɗon. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe radio Laawol Kisal fewndo ɗo, yo Allah hisin en. Hiɗon jarna, hiɗon weltana wonɓe e gollude o radio ɓen kadi, mo bee ka woniri ɗon e ko woni e waɗde kon. En torike Allah yo Allah jaɓan ɓe e dewe ko ɓe woni e waɗde kon e wakkilare ko ɓen waɗde ɗo kon, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude, o lontinana ɓe e ko ɓe woni e nafqude kon e fii o radio ɗo. Enen wonɓe heɗaade ɓen kadi e wonɓe yewtude ɓen fof, en torike Allah yewtooɓe yo Allah longin ɓe konnguɗi selluɗi, laaɓuɗi, wonduɗi e goonga. O arti kadi heɗiiɓe ɓen faamugol gollitira. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, ko yowondiri kon e fii galleeji men ɗin. On accay hakke, hannde en yewtay ɗo piiji ɗi tawata no gasa woɓɓe inna ɓe karamokooɓe ɓe no ɗuuɗi haala. Ɓe no waawi wowlugol sifa ɗi konnguɗi, haray hiɓe ŋalɗi, kono ko bee yewten, laɓɓinen ko e ndaaren si en waaway waɗde lekki kin ka nawnaare nden woni ɗon. Ko waɗi ka haqiiqa, ka goonga, goonga, nawnaare no woodi e nder galleeji men ɗin, e nder huuwondire ɗen hakkunde worɓe ɓen e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Ellaaji no woodi nder ton. Telen ka anngal nunɗal, wonande worɓe njombuɓe sonnaaɓe ɗiɗo maa tato maa nayo. Ɓurdindinnugol ngol no woodi. Ko huunde haɗaande ka sharia. Sharia on ko newnan maa ya njombu sonnaaɓe buy, ko si tawii a fotndiray hakkunde maɓɓe, ko gasetee fotndireede kon fuu. Ɗum non, buy no ƴetti kono ɓe fonnaa. Ɗum no nder ton, etoɗen ñawnden ɗum ɗon, sabuna si a ƴettii sonnaaɓe buy, a ɓurdindinnii ɓe, anndu ko wonɗaa e yanngaade buy ka diina, ko oo mo añuɗaa, ko kanko wonɗaa e yannganaade. Sabu sikke alaa wonde yawmal qiyaama, Alla yoɓitoyay kala jon haqqee, o ƴettay haqqee on e jattunooɗo haqqee on, o jonnita jon haqqee on haqqee makko on. Ɗum sikke alaa e ɗum. Haray no woodi ko woni e memminde yeƴa dewle buy. Anngal e ɗiɗɗugol hakkunde gorko on e sonnaajo mum on tawa ɓe yonondiraali. Bi maana imma hara sonnaajo on alaa e jonnude moodi muuɗum haqqeeji ɗi o hatonjini e juuɗe makko ɗin, o alaa e heɓude. O alaa e newnude yo o dakmito e makko, wano gorko on faalirtee non. Ɗum no waɗa haa worɓe goo acca on sonnaajo mum ɗon, ɓay o heɓaali ko faala kon e juuɗe makko, o yaha o ndaara si woɓɓe goo waaway mo waɗande ɗum, no gasa o heɓa woɓɓe goo waɗanooɓe mo ɗum. Kono ɗum ɗon fii sonnaajo makko on waɗanaali mo ɗum, ɗum ɗon daginantaa mo ka sharia, yo yawto on sonnaajo o yaha, fii himo anndi sonnaaɓe goo no woodi wawɓe waɗande mo ɗum, ɓe waɗana mo ɗum e laawol harmugol. Haray ko honɗum woni ko haani waɗde? Ko imma o faamondira e on sonnaajo ɗon haa o waɗana mo no o faalira non, ɓay ko o faalaa kon ko ko dagii. Si wonaa ɗum, o ɗaɓɓoya kadi sonnaajo goɗɗo goo ƴameteeɗo ƴettee dewgal sunna e farilla. No waawi hara ko sonnaajo on woni heɓaali ko faalaa kon e juuɗe moodi muuɗum. O waawaali mo yonande mo dakamme ko o hatonjini kon e gorko. No waawi o sonnaajo ɗo kadi, si tawii na hulɗo Allah, si tawii moodi makko no waawi kono sali, no waawi ka o yaha o ɗaɓɓoya ɗum e juuɗe worɓe woɓɓe goo waawɓe waɗde ɗum. Kono haray mo jogii bakkaatu fii moodi makko waɗanaali mo ɗum, daginantaa mo yo yahu o ɗaɓɓira ɗum no o ɗaɓɓiri woo. No daginana mo non o yewtugol moodi makko, si moodi makko jaɓii, awa, si o jaɓaali, o yewta mawɓe ɓen, si ɓe yewtii moodi makko, o jaɓii, si naa ɗum, o torto hoore makko, no gasa goɗɗo goo njomboya mo, wawɗo mo waɗande ɗum. Haray toɓɓere nde mi faala yewtude e mum ɗo nden, ko wonde dewgal si humaama hakkunde gorko e ɓeyngu muuɗum, haray shari'a on newni gooto e maɓɓe kala yo dakmito e oya no o faaliraa wo, embere ka shari'a on happani mo ɗon. No dagii ka kanko gorko on, o dakmitoo e ɓanndu sonnaajo makko on fuu. Ɗen hunnduko makko kon, si wonaa ka awra makko. E ɓanndu sonnaajo makko on fuu, no dagii ka o dakmitora hunnduko makko kon, mettugol, lunnagol, on yaafoto, no o gerdi wo, ɓorde ka hoore haa hewti ka koyɗe. No dagii haa heddii ka awra, en yewtoyay fii ɗum ɗon yeeso. No dagii ka o dakmitora e makko, juuɗe makko ɗen memugol, mowlugol, fijirgol e ɓanndu sonnaajo makko on fuu, hay ka awra. No dagii ka o yi'a awra ɓeyngu makko, ko wano non kadi sonnaajo on no daganii mo ka o dakmitora ɓanndu moodi makko ndun fuu mayru, hunnduko makko kon, ɗenngal makko ngal, murugol, muytugol, lunnagol, haa heddo awra on. Ɗon en yewtay fii muɗum yeeso. Juuɗe makko ɗen kanko sonnaajo on no sella ka o fijira moodi makko ɓanndu ndun fow, ko aldaa e ittintinnugol, no dagii kadi ka o yi'a awra moodi makko on. Sella mo ɓe maɓɓe ɓortoo darora ni, mo bee yi'a oya. Ɓe lootoda, si ko ñalorma, no sella ka ɓe waɗa dewgal ñalorma teɗɗan, maadaama gooto reenaaɓe. Ɓe huɓɓa lumière si ɓe faalaa. Jemma e ñalorma no dagii. E positionji ɗin kadi fuu, no ɓe tawi ko non ɓurata ɓe welirde wo, haray hino dagii dalil muɗum. Fewndo ko sahaabaaɓe ɓen feri iwi Makka seeni Madiina, woɓɓe e maɓɓe ɓay njombii sonnaaɓe jeyaaɓe Madiina ɓen, tawi sonnaaɓe jeyaaɓe Madiina ɓen, kamɓe no ɓe woowiri wondude e moodibbooɓe maɓɓe ɓen, ko yo ɓe waalor beccal ngal. Ɓe fewtondira, ɓe bakondira, si ɓe huntay haaju, ɓe hunta haaju ɗon. Ɓe woowaano, ɓe anndaano waalagol ajjitanoo moodi muuɗum. Goɗɗo non ɓay o njomboyii goɗɗo, o faalaa waɗde ɗum, tawi sonnaajo on ɗum no sattani ɗum. On tumaati ɓe lanndii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo yamiri wonde haray hino dagii yo ardu e makko ka o faalaa wo. Alla cippini o aaya: "Nisaa'ukum harthun lakum, fa'tu harthakum anna shi'tum." Waɗooɓe tafsir ɓen wano Ibnu Kathir e Ibnu Jarir Tabari e Imaamu Nasafi e woɓɓe luttuɓe goo ɓe buy, hiɓe ɓe wi'i, ay muqbilat wa mudbirat wa mustalqiyat wa ala jamb, yani bi ayyi kayfiyatin idha kana yusilu al-awrata ila farjiha. Bi maana on tigi Oɗo aya wi'i, sonnaaɓe mon ɓen ko ngesa mon. Arde e ngesa mon mban no faalira ɗon wo. Ko neɗɗo haɗa argol e sonnaajo muɗum ko si tawi himo wondi e ƴiiƴam fiilayeeru ma ƴiiƴam jibingol. On sa'a ɗon dagaaki ka o yiida e makko e ndaɗɗudi ka farji makko. No dagii ka o dakmito e ɓandu makko ndun fuu haa heddo farji on. Yo mowlu, yo lunno, yo fijir, hay ka buse. E nokku ka tawata dagaaki ka o dakmitora e sonnaajo makko on ɗon, ko ka soɓe njano on yaltirta ɗon, ɗon on naa yo dakmito ɗon few. Ɗum ɗo ko mahallul ijma, no fottana, woni Ibnu Abdul Barri o wiiri non, kañum e Ibnu Qudama e Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, ɓe wi'i no fottana ka Ahlu Sunna wal Jamaa wonde dagaaki ka neɗɗo e yiidira e ɓeyngu muɗum ka soɓe on njana on yaltirta ɗon. Ɗum ko ɓe wi'i ko alliwatu, amaliyatul liwat as-sughra, ko waggol liwat. To so ko on no yeddondira noon hakkunde karamokooɓe ɓen, est-ce que o watte hidde ma wattaake hidde? Ko selli kon o wattaake hidde, kono o waɗi ko boni, himo haana ne'eede. Jooni noon, ɗum ɗo, Lislaamu on no yanyi fii no gorko dakmitorta e sonnaajo mum, maa no sonnaajo makko on dakmitorta e makko. No wiiɗen ni, woni ko hara mo turi, woni himo ajjiti, woni himo mbelndi, woni no ɓe tawri wono alhaali maɓɓe on ko ɗon ɓurata ɓe welande kamɓe ɗiɗo non fotande, haray hino dagii ka ɓe gerda non, maadaama kaka Allah yamiri yo waɗe ɗon ko ɗon wona e gollireede. Ɗo, yo, no anndaa ko hannde yimɓe ɓen no ndaarude filmuji. Ɓe tawata wonaa julɓe, alaa hersa, alaa ko woɗa, alaa ko añi, alaa ko ñiddini. Aada muɗum, mbowka muɗum, jikku muɗum, diina mum toŋanaa ɗum hay fus. No wayi wa mummunteeji. Yimɓe no ndaarude no ɓen woni e waɗirde piiji ɗin. Ko ɗum waɗi hannde goɗɗo fayda tindintaake ko honno o yidirta e ɓeyngu makko, ma debbo tindintaake ko honno o yidirta e moodi makko. Ɗum ɗon hannde darsuuji muɗum no woodi, internet on gayni ɗum ɗon. Haray no haanani mo be e maɓɓe ka wattana yila e welayee oya on, ko welata mo kon, no o ittirta dakamme makko on e makko, kono non hara wonaa yo Allah yedde e nder muɗum. Ko waɗi dagaaki weltingol goɗɗo, tawa e nder ko weltinɗaa on tigi kon wonay sabu haa tikkina Allah subhanahu wa ta'ala. "Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin." Ko Allah e Nelaaɗo haana weltineede si tawii neɗɗo on ko o julɗo de. Jooni noon, si en arii e nder toɓɓere ɗo, no woodi woɓɓe goo, imma ka worɓe fayda, hannde mi innay ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɓuri ɗuuɗude kon ko worɓe ɓen woni e alaa e timminande sonnaaɓe mum ɓen haqqeeji mbalndi. No fanɗi sonnaaɓe salantooɓe moodi muuɗum mbalndi. No woodi kono ɗuuɗaa. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko worɓe ɓen, imma on tigi no ƴetti rewɓe buy, haqqille makko ɗen no fewti e debbo goo, on ɗon himo huntude ɗon haaju makko no o faalira, o to tawa fayda o huntantaa mo haaju makko mo tertoni mo ni. Ɗum ɗo ko ella no waɗde haa boneeji buy waɗa. Si wonaa Allah waɗu kulol makko ngon kanko Allah e o sonnaajo accitiraaɗo ni. Ma ɗum worɓe goo, si ɓe ƴetta sonnaaɓe buy, hara ɓe rentaaki, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓira ka ɓe ittira faale maɓɓe on nokku goo yaasi, ɓe acca sonnaajo on ka nder suudu. Si ɓe hewti, ɓe inna min miɗo ronki, miɗo tampi embouteillage, miɗo iwti e golle, min tertolanna ɗum, mi helni, min miɗo ɗum ɗo e ɗum ɗa. Ɗum no woodi hannde no wulliteede. Ko mi woni e wolde ɗo ko mi anndi ko waɗi no gasa, no waawi wonde e nder ñallal gootal mi heɓa nodduɓe lan 200 e goɗɗum. Ɓen ɗon nodduɓe lan fof tawa ko ɓe lanndotoo kon, Ko fii jilɓayeeji, tawa 80 e nder 100 maɓɓe on, ko ɓe woni e lanndar lan ko fii ka ɓeynguure. Ɓen ɗon kadi tawa ko fanɗi o 60 e nder 100 nden ko sonnaaɓe. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko wonɓe e wullitaade moodibboɓe muɗum, buy e wullitande ɗen haray koko yowondiri e mbalndi ndin. Ko ko mi humpiti, mi anndi, mi woni e wowlude ɗo fii muɗum, miɗo anndi nawnaande nden no woodi. Haray etoɗen ñawnden. Si ɗum ɗon feƴƴi, en aray mas'ala tigi tigi mo faalaɗen arde e mum on. Ɗum woni yarlino sella ka gorko mura awra ɓeyngu muɗum metta. Ɓe inna attanasulu alfamawi, wo dewgal ɗenngal. Maa si no sella ka gorko, ka debbo on mura awra maa sawru moodi mum ndun. Ko adii kon, ɗum ɗo hari julɓe ɓen anndaa ɗum law. Anndanooka few, wonaa aada julɓe nii dey. Ko ɗum waɗi on ndaaray e defte ɗen fayda on yi'ataa ɗum no winndaa ton. E hoore karamokooɓe lislaam ɓen ɓurde ka sahaabaaɓe, haa ka taabi'ina, haa ka taabi taabi'ina, haa ka a'imma en, ɓe accaali hay huunde, ko hay ko ɓuri ɗum ɗon sewde, ko ɓuri ɗum ɗon fanɗude, ɓe accaali, ɓe ronki winndude, ɓe winndu fof, ɓe fensiti few, ɓe laɓɓini pos kadi. Ko mi yi'i on mas'ala ɗon attiiɗo wowlude fii on ɗum, bir ko mi anndi kon min, no ari e riwaaya, Imam Malik lanndaama. Imam Malik ibn Anas, wuurɗo ka qarnu ɗimmo. O lanndaama si no dagano gorko ka o metta awra sonnaajo makko on. Ɓe wi'a lahsu rajuli awrata zawjatihi. E riwaaya goo, o wi'i no dagaaki. La, o wi'i no añaa. Ɓe filli e makko riwaaya goo, o wi'i no dagi. E defte luttuɗe ɗen, mi yi'aali karamokooɓe ɓen no wowli fii on mas'ala. Ɗum holli ɗum hari alaaka, ɗum hari anndaaka, alaaka e gollitireede. Ɗimmun ɗum ko hollata wonde ɗum ɗo ko aada mo tawata ɗum ko iwrani en ko ka ɓe en kafa diina. Hay menen fewndo ko men maandoto, wona wonde makko ko neeɓi haa hari ɗum anndaaka few. Koko aduna on udditi, filmuuji yalti, internetji yalti, woɓɓe yahi, yimɓe julɓe goo yahi wondu e ɓe wonaa julɓe. E imma jommidirgol woni hakkunde maɓɓe, ma njaartirgol woni hakkunde maɓɓe. Worɓe e rewɓe ukkondiri, ɓe yi'i ɗin piiji. Ɗum ɗo haadi haqiiqa, la yunkiruha illa mukabirun aw mu'anid. Ɗum ɗo ko haqiiqa, ko goonga, yeddataa ɗum si wonaa saliiɗo tun. Jooni non, karamokooɓe ɓen ɓay ɗum yanti, ɓe wowli fii mas'ala on. Goɗɗo no walli fii ɗo deftere, o wi'i nde, Al-qawlu nafisu fi tahrimi al-amali al-khasisi. Wo e konngol wondungol e valeur, konngol hittungol fii ɓanngingol harmugol golle jaasuɗe, golle ñidduɗe, golle kaanuɗe. O addi o mas'ala ɗo nder ton, o addi piiji buy nder ton, piiji kaanuɗi ñidduɗi, ɗi tawata shari'a kan yiɗaa ko kaani ko ñiddi kon. Ko tawata wonkiiji tedduɗi ɗin, wonkiiji laaɓuɗi ɗin, hara no añi ɗum, no ñiddini. Ko ɗum wasi Allah, o sifii Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi'i, "Wa yuharrimu alayhimul khaba'isa." Nelaaɗo no harminana mofte mum ɗen piiji soɓuɗi ɗin, ñidduɗi ɗin. Ko ɗum waɗi, wano piiji ñidduɗi, wano pilli pollo, wano ñemete, koy kulloy ñiddukoy, hikoy harmi. O addi non o masala ɗo nder ton. Kanko o yaari wonde waɗugol ɗum no harmi. O ƴetti dalilji ɗiɗi. O ƴetti dalil arano on, o addi étude ji waɗaaɗi, ɗi julɓe goo waɗi, e ɗi heeferɓe goo waɗi, docteur ɓe ɓanginɗi wonde ɗum mo duumike e muɗum no waawi ka ɗum addana mo cancer hunduko. Étude goo français ɓen yaltini mo, himo ka Google, ka Islam Online. Mo no faala ndaarde, o yi'ay. So yaltini ka Islam Online, o addi konngol lahsul farji. So windi ngol, o yaltinay ɗon nde deftere, himo addi ɗon ko rabita on, maana ko honto yi'ata étude on. On étude mo français ɓen waɗi, docteur ɓe français ɓe waɗi, ɓe wi'i no tanƴina haa no ɓada felliteede wonde nawnaaje goo, cancer heɓoowo kundule yimɓe ɓen, no waawi hara ko murindirgol awraaji ɗin, ko ɗum addi, ko waɗi no waawi hara microbe ji no e nder awra on, maa microbe no ka hunduko nanngoya awra on. O addi kadi étude goɗɗo goo mo américain jo goo waɗi, fii kala on étude ɗon américain jo on ka fuɗɗoode, himo wa'i wa si mo sembini ɗum, o wi'i ella alaa e mum, kono ka lannoode, o wi'i ko yimɓe jaasuɓe ɓen tun watta ɗum. O inni si tawii tabitii wonde lorra no e muɗum ka sharia, kullu ma sabata dararuhu wa tasawa dararuhu ma'a naf'ihi aw zada dararuhu ala naf'ihi fa huwa muharramu. Ka sharia, qaida on, kala ko tawata lorra muɗum no fota e nafa muɗum, haray no harmi. Itti e sikki si tawi lorra kan ɓuri nafa kan. O ƴetti ɗum ɗon dalil goɗɗo goo. O addi dalil ɗimmo on, o inni ka l'islam, ɗenngal ngal koko laaɓi. Ɗenngal no laaɓi, koko laaɓi rewata ka ɗenngal ɗon, ko ɗenngal ngal wowlirte kalimatu shahada. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ko ɗenngal ngal janngirte Alqur'an. Ko ɗenngal ngal juulirte e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗenngal ngal jantorte innde Allah. Ko ɗenngal ngal waɗirte ɗii piiji tedduɗi fow. Haray ngal ɗenngal ɗoo no fota e laɓɓineede, seninee, woɗɗintinne, maɗɗingol ɗum ka soɓe yaltirta. O wi'i dalil muɗum, seede l'islam on si huunde teddinaande ɓattine ko soɓe, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki hadis wonɗo ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, o maaki, "Idha bala ahadukum fala yumsik dhakarahu bi yaminihi." Riwaya Muslim on o wi'i, "La yumsikanna ahadukum dhakarahu bi yaminihi." O wi'i kanko Nelaaɗo, si tawi goɗɗo no hibbude ndiyan, wota o nangir junngo makko ñaamo ngon awra makko on, sawru makko ndun. Sabu on ɗum, sabu teddingol junngo ñaamo ngon, wano Imaamu Tirmidhi o fillori ɗum, kanko e Ibnul Arabi, Maalikiyankoojo, wallifiiɗo defte ɗuuɗuɗe, ɓe addi ella on, ɓe yaltini, Ibnu Hajar kadi no yaltini on ella ɗon ka Fathul Baari, o wi'i ko Nelaaɗo haɗiri nangirgol sawru mum ndun, junngo mum ñaamo ngon, ko sabu teddingol junngo ñaamo ngon, hingo laaɓi, hingo teddi. Si tawi junngo ñaamo no laaɓi, no teddi, haanaa meemude sawru ndun, hara yitte e sikke ɗenngal ngal. O addiri sifa wano non. O addi wonde ɗum ɗo kadi ko wi'ɗen kon naane ko aada portooɓe, ko aada heeferɓe. Ɗum kan sikki alaa e muɗum. Ɗum waɗuɓe ɗum ɓen fuu ko imma ɓe ndaaru e ɓen ko ɓen waɗi kon, maa ɓe janngu e defte ko ɓen waɗi kon, maa ɓe yi'i aadaaji ko ɓen waɗi kon. Ɗum noon la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Mo nanndintinnike e yimɓe, haray ko e ɓen o jeyaa. Haalaaji bus no nder ton, no karamokooɓe goo no woodi daginɓe few. Ɓe wi, "Al aslu al ibaha." Lasli on kono dagi. Ko ittintinna kon no anda, no waɗa nafsu e muɗum, sonnajo ma on no daganima ka dakmitoɗa e makko, o fop makko ha ittintinna awra makko on, si tawi mo wondi e ƴiƴam filayru ma ƴiƴam jibingol, e nokku ka soɓe njano on yaltirta ɗon, ko lutti kon heddike alal ibaha. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Joni noon, ɗum ɗo karama ko ɓen wowli, yahama, arama, joldama, ƴawrama. Haray min ko mi yi'i kon, mi yi'i ɗum ɗo ko e hunde añande, ma ko ɓuri ɓattade e ko harmugol, mi harminta noon. Kono miɗo tori yimɓe ɓe jeeji ɓe ɓayi, no woodi no on tigi dakumitora e sonnajo makko on. Sonnajo makko on dakumitora e makko harana ɗengal ngal, yo ɓe waɗu juuɗe maɓɓe ɗen, yo ɓe fijir no ɓe fijiri wo ko lutti kon, kono ɗengal ngal yo ɓe seni, yo ɓe laɓɓin ɗengal maɓɓe ngal e maɗɗagol awra ka tawata e no tabiti tibbiyan wonde sawru gorko on. Ado o yaltinde ndiyam maniyu ɗan, no woodi dihal gokkal yaltohal, kal dihal hikal wondi e gaz, hikal wondi e goɗɗum ko, kal ɗon ko arata ko lootugol, ko préparugol piiji ɗin ɗon itta, so tawi no woodi ɗon ko ɗumanni, e loota ɗum ɗon, kal ɗon kal moƴƴana ɗengal, kal moƴƴana ɓandu jananuru. E sonnajo on kadi no jogii sifa wano ɗum. Haray mi inna no harmi, no woodi wiɓe no harmi. Kono noon hino aña waɗugol ɗum ɗon, yo neɗɗo on yo townu hoore makko, yo ɓurnu hoore makko e wa'ugol wano mummunteeji, ma wona yimɓe ɓe ala diina, ala aadaji moƴƴi, ala jikkuji moƴƴi ko ɓen woni e wadde kon. Daragol publicité ɗum ɗo, yewta yimɓe ɓen wonde haray ɗum ɗon, e sonnajo on, so heɓali ɗum ɗon, e on tigi weltinirani mo ɗum ɗon, mo wawi yaade o ɗaɓɓira ɗum ɗo nokku goo, mo yiide woɓɓe goo no waɗa ɗum, e mo waɗa ɗum. Ka lasli taw dagaaki ka goɗɗo ndaara, ka worɓe e rewɓe woni e yiidude waɗa ɗum ɗon. Aslan, ɓortagol, ma ndaarugol ɓortiiɓe, ɗum ɗo dagaaki. Idan ƴettataake dalil wonde ɓay on tigi ndaari to, o tawi ɗum no, ɗum weliimo, himo faala ɗum ko be moodi makko waɗanamo ɗum, ma ko be ɓeyngu makko waɗanamo ɗum, so wona ɗum adday seerugol, ɓay noon ɗum waɗi ɗum, haray ko yo on tigi waɗanmo ɗum. Wona ko neɗɗo ɗaɓɓi kon fof o waɗante si tawi ella no e nder muɗum. Si tawi ko ɗum, hara ko ɗum ɗon o ƴetti dalil. Haray no woodi woɓɓe goo, worɓe goo, ɓe haɓɓitoto, ɓe yiiday e ɓeyngu maɓɓe hara ka duburi, ka soɓe njano yaltita ɗon. Bal ɗum no addi haa woɓɓe goo no acciti ɓeyngu mum sabu ɗum. Ɓe wowtino. Ɓe heɓi dakamme wo, si tawi ɓe yiidiri e sonnaajo maɓɓe on ka soɓe njano yaltita ɗon. En wiyay ɗon kadi jooni haray yo sonnaajo on yo jaɓan ɗum moodi muɗum. Wona noon. Haray dawabitu no woodi. Yo on tigi noon ot, yo gorko on yo eto o weltina sonnaajo makko on, taho wurin ado ɓe yiidude. Nela sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, himo andini en piiji ɗiɗi. Fijidugol e sonnaajo mum on taho, ɓe fija haa mo be faale mum immo si ɓe yiida, haray ɗum ko e sunnaaji ɗi Nela sallallahu alayhi wa sallama wallinani en jeeya. Ɗimmum ɗum, si tawi gorko on kañum haaju mum huntike, Nelaaɗo no maaki wota o pottito taw si tawi haaju ɓeyngu makko on gasaali huntaade, haa tuma sonnaajo on kadi gayni haaju muɗum. Ɗon anndi, tibbiyan, ko janngaama, anndaama worɓe ɓen, nokku ka mani on moƴƴintoo ɗon, worɓe ɓen no serti ɗon no waɗi nooneeji tati. Woɓɓe goo, konko moƴƴinta maniyu, moƴƴina maniyu on heña ɗuuɗa, ɗuuɗa haa hara maniyu on no heewi. Si ɓe foɗodiri e sonnaajo maɓɓe on tun, maniyu on yalta e gisan. Si maniyu on yalti, hara e doole alaa hannde kadi. Woɓɓe goo, kun moƴƴinoo hun maniyu, kun neeɓi fii haa ko ɗum waɗi ɓen ɗon ɓe yangoday e ɓeyngu maɓɓe haa ɓeyngu maɓɓe haaɓa, si ndiyan ɗan yalta seeɗa. Woɓɓe goo ko hakkon ɗon woni. Mani on ɗuuɗata haa fanɗata haa ɓen ɗon ɓe hawrida e sonnaaɓe ɓen ko ɓuri heewde kon, nde ɓe yaltina ndiyan, tawa sonnaajo on kan kadi yaltini ndiyan. Almuhim, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallama, o anndin ɗum, o wi'i si tawi on tigi hunti haaju mum, o so'i wonde ɓeyngu makko gaynaali kañum, wota o pottodoyto, o accira ni sonna makko no yangude ɗon e faale. Yo won ɗon takko makko ɗon tawo, haa tuma sonnaajo on itti faale. Seede l'islam on kañum, piiji ɗi fof ko bee ɗi laɓɓine. Ko waɗi, hay l'islamu yiɗaa hay gooto lorro. Tawa nun no waawnoo waɗeede hara o lorraaki, hara kadi ko no dagori. Idan haray ko raɓɓiɗi kon e masala on, yo mo bee eto, duhiiɓe ɓen yo ɓe eto mo bee huntana haaju sonnaajo makko on, hara si tawii sonnaajo makko on, si o ɗaɓɓiro e nokku goo, ko e jurol makko o ɗaɓɓiroy, wonta wi'ita nganto haray alaa, wona ko ɓay moodi makko, o heɓiraali e juuɗe moodi makko ko faalaa kon, ko ɗum wasi mo yahande nokku goo. E hoore en wi'i wonde ɗum ɗon tun wonaa dalil de, wonaa hujja few. Wi'ɗen haray solution on ko imma yo torto hoore makko, ma ɓe ndaarana ɓe heɓira solution goɗɗo goo. Haray ko ɗum mi faalno anndintinde en e nde toɓɓere ɗo. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah taw hara ko ko haani wowlude kon e toɓɓere nden, ko ɗum woni ko mi hawrondiri e muɗum, mi yewti. Mi faalno winndude masala, mi ɗaɓɓiti masala on, miɗo faala ɓeydude yanñude mo moƴƴi, ɓay yimɓe ɓen no sonjude fii makko. No woodi woɓɓe goo wiiɓe ɗum ɗon, si ɓe nani ɗum wonde ɗum no, woɓɓe goo no wii ɗum, hay karamokooɓe no yeddondiri ɗum, ɓe inna ɗum naa goonga. Neɗɗo wattaa ɗum, ko golle mum munteeji non. No woodi woɓɓe daginɓe ɗum haa ka hattoyi, ɓe inni ɗum ɗon ko si waɗaaka haray, on tigi waɗaali hay huunde. Idan ko woni tigi on ko hakkunde ɗon. No añaa, julɗo fotaa e waɗde ɗum, no ñiddi, no kaani. Ɗenngal ngal no ɓuri ɗum ɗon. Haray ko ɗum woni ko ɓanngiɗen e toɓɓere ɗon, tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hattin en ka haanuɗen haaɗude ɗon, ka dagii ɗon, o woɗɗintina en ko harmi kon, o moƴƴinana en galleeji men ɗin, o waɗa en hulooɓe Allah, jonnitooɓe jon haqqeeji ɗin haqqee muɗum. Yo yimɓe ɓen yo hul Allah ka galleeji. Yo yimɓe ɓen hul Allah. Wallahi, tooñeeji ɗin no woodi. No woodi sonnaaɓe goo, ɓe alaa jontude moodi muɗum haqqeeji mum. Ɓen no woodi, Allah no anndi fii maɓɓe, o lannditoyto ɓe kadi. Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki sonnaajo on so juuli wagutuuji makko ɗin jowi, o hoori lewru suumayee ndu no haaniri non, o hiwi wudere makko nden e worɓe jananɓe, o ɗoftike moodi makko, o naatiray aljanna Allah on dambugal ngal o faalaa o. O inni worɓe ɓen, on fof hiɗon ayninaa. Gorko on no ayninaa ka galle muɗum. O lannditoyte. A lannditoyte fii ɓeynguure maa nden, fii haqqeeji maɓɓe ɗin, dépense on, hoɗingol ɓe ngol, holtingol ɓe ngol, ñawndugol ɓe ngol, fijidugol e maɓɓe, ittugol ɓe wulaa, ittangol ɓe faale, hollugol ɓe welo welo. Ɗum ɗo, si a waɗaali ɗum ɗo, a lannditoyte. No woodi woɓɓe goo, kamɓe si ɓe waɗi ko ɓuri fanɗude kon, dépense on e ɗuma, hakkitande maɓɓe alaa. Ɓe waawi yaade ɓe hiiroya nokku goo haa ɓe ara ɓe tawa ɓeynguure nden ɗaanike fayda. Haray on tigi wondugol e ɓeynguure mum nden, fijida e jalida e maɓɓe, e holla ɓe yeeso hentiingo, ɗum ɗo haray ko e haqqeeji maɓɓe ɗin jeyaa. Ko ɗum waɗi Abdullah ibn Mas'ud, kanko o wi'ayno, "Mi paranto sonnaajo an on, mi cuɗanoo mo, mi fotinoo, ɓay miɗo yiɗi kanko kadi yo waɗanan ɗum." Allah wi'i, "Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi, wa lirrijali alayhinna daraja." Allah wi'i sonnaaɓe ɓen kañum kadi no mari haqqeeji, wano haqqeeji wonɗi e hoore maɓɓe ɗi. Hiɗa yiɗi an yo sonnaajo ma on parano ma, yo moƴƴintinno, yo mooro, yo goso, yo makiyo, yo waɗ ɗin piiji labaaɗi. An kadi wonu gosotooɗo, wonu besiiɗo, wonu peeñotooɗo, wonu moƴƴintinnotooɗo. En torike Allah yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin nder on e yaasi on fof, ko feeñi kon e ko suuɗii kon, ka finde e ka dewe, e ka jikkuuji, e ka gollondire. Haray jooni, hajja en accitay micro on wonande musiɓɓe heɗitiiɓe ɓen, so tawii lande no woodi toon ɗe on tigi anndi fii muɗum. Jaaboɗen ɗe, mi torike haray si tawii yewtere nden hawri e ko goɗɗo goo no o faaliraaka, haray miɗo tori yaafuyee. E konnguɗi ɗi tawata mi wowlii toon, haray ɗi hersinii seeɗa, yimɓe sikkaano mi wowlay wano ɗin, haray miɗo torii ɓe yaafuyee, ko fii no laaɓira tun, ɓay muraad ɗin ko haray ko non wa'i, haray hannde on tigi ko so yetta, haray ɓe yaafoto lan, jazakumullahu khairan, wa barakallahu fikum. Naam. Naam, docteur Mody, on jaaraama ko laɓɓinanɗon men ɗum ɗon kon kadi, haray sabu nan ɗon no yiilaade ni, ni fota ko wona seeɗa. Hay ñalormaari buy noddiino lan, tawi min jaɓay ɓe waɗa on ɗon débat ka Facebook Laawol Kisal, winnino ɓay on ɗon polémique no ɗuuɗi ni ni. Kono alhamdulillahi, ɗo kadi hawrodiri fota. En torki subhanahu wa taala yo Allah nasir yimɓe ɓen nana ɗum ɗo faama, inchallahu. Ɓay koko wengete ka YouTube, haray yimɓe ɓen, mi anndi humpitoto ɗum ɗo, inchallah. Na musidɓe julɓe tedduɓe, haray kala faalaaɗo waɗde lanndal himo waawi waɗde *61, ko ɗum woni étoile 61. Haray docteur en lanndan, jaabano en mbere wo ko Allah subhanahu wa taala on newinani ɓe. Haray docteur goɗɗo no addi ɗo jooni audio, wo ko yowondiri e ɗum ɗo, kadi haray mo faalano lanndaade ɗum ɗo, kono ɓay hannde ɗo yewtaama haray, himo lanndi ɗon. Wo kanko mo jombindiri e moodi makko heɓi duuɓi 12 ila ɓe jombindiri. O haa hannde moodi makko o yi'aali mo awra, o yi'aali awra moodi makko, moodi makko jaɓata inna. Allah no teddini bana Adama, a duwaaka e yi'ude awra ma. O nanii ɗon inna ɗo jooni, haray goɗɗo no waawi yi'ude awra moodi mum. Wo kadi, moodi makko jaɓata, o fijira mo, o memata awra moodi makko on, haray moodi makko inna suusata ɗum ɗon. Wo kadi si ɓe wondi kadi, haray, kanko moodi makko kadi hettoto law acca mo ɗon. Moodi makko inna ko kanko mari problème on. Haray kanko ko non ɓe, haray fayda ko ɓuri kon ɓe wondiri. Haray non o ɓittoto kene muusay mo, o ɓitto ɗon haa o wembo, kono hara, ɓay hara oya jaɓata, o forsata kan kadi, ɓay haray o wowli haa o ronki, kono haray non wo moodi makko no jenti, haray mo faala yo laɓɓinan mo ɗon, kan kadi hara moodi makko faamay ɗon, inchallah. Awa, jaaraama. Ɗon anndi no woodi yeddondiral no woodi gila law hakkunde karamokooɓe ɓen fii dagagol ndaarugol awra ɓeyngu mum e ɓeyngu on tigi ndaarugol awra makko on. No woodi wiiɓe ƴettuɓe e hadise Aisha radiyallahu ta'ala anha, ka o wiino, "Ma ra'a minni wa lam ara minhu." O wi kanko en laaɗo, "Mi yi'anaali mo, o yi'anaali lan." Kono ɗum ɗo kon Aisha maaki. Ɗum ɗo no wawi hara hakkunde maɓɓe kamɓe ɗum ɗon ɓe warno non. Kono Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki e hadis mo Hakim ibn Hizam o filli, hadis on no selli ken. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Fa in istata'ta an la yara awrataka illa zawjatuka aw ma malakat yaminuka faf'al." Oɗo sahaabaajo o ara o lanni Nelaaɗo, o wi, "E Nelaaɗo, ɗi awraaji amen, awratna ma na'ti minha wa ma nazar." Hii, ko honno men jogitorta ɗi awraaji amen? Ko hombo haani yiide ɗi? Ko hombo woni haana yiide ɗi? Nelaaɗo maaki, si a heɓi feere, hara yi'aali awra ma on, so wonaa sonnaajo ma, e mo jeyirɗaa ka junngo ma ñaamo, maana korɗo ma on, wano yettosooɓe amen ɓen, o maaki, "Faf'al, waɗu ɗum, eto." Hara ko yi'ata awra ma on wo, ko sonnaajo ma on, e mo jeyirɗaa ka junngo ma ñaamo. Ɗum ɗo haala lanni, "Qata'atil jahizatu qawla kulli khatibin." Laaɗo maaki lanni, no dagii ka on tigi yi'a awra sonnaajo makko on, ka sonnaajo makko on yi'a awra makko on. Haray si tawi woni sonnaajo on no rerɗi kañum e memugol awra moodi mum, fijira awra moodi mum on, wota moodi makko añan mo ɗum dey, ko waɗi ko huunde dagiinde. Si tawi o faalaama huunde dagiinde, hiya waawi nde waɗde, haray on tigi hana accu, hana ɗalde mo de. Ko e haqqe makko kanko. En wi'i Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, si a yiidi e sonnaajo ma on, an haaju ma gasi, huntike. Kanko haaju makko on gasaali, wota pottito. Maanaa wota ittu sawru ndun nder ton, accu ɗon taw kanko kadi, o eto ɗon haa kanko kadi ko o faalaa kon, o heɓa. Si tawii jooni ko an fuɗɗinoo, a fuɗɗike tun kanko haaju makko on feewi tun, o sortike o yahi. A siwaa gayno. Ha, min mi anndaa ko on to sakkitira ɗon. Miɗo anndi ɗon haray utte waɗay ɗon. Maa do haalaaji mettuɗi waɗay ɗon, maa do gasa janngo a wallinta dépense o. Anndu no wa'an ma non fewndo ka faalaɗaa ɗon, a gaynaali huntude haaju ma, kan kadi ko non wa'ani mo. Haray ko on tigi hul Allah, o jonnita jon haqqe on haqqe muɗum. Torki Allah yo Allah waɗu en nanooɓe jaɓa, faama kadi gollitira. Allah, jazakumullah khairan. Naam. Naam, docteur Mody, on jaaraama. Albarka, yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Jooni haray lan udditande ɗo adiiɓe waɗude ɓe, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo email ko Mouhammad Dramé. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama, Dramé. On jaaraama, min vraiment min weltike, min nani ko ha yewtuɗon men ɗo, ko yo Allah on waɗu men nanuɓe jaɓi. Amin, amin. Docteur, ara mi lanndal ngal ko fii zakkaaji ɗin. Par exemple, mono hara to zakka ko wona wa 2500, 2 500 000, no waawi senndande ɗum wa yimɓe nayo? Naam, happaaka ko njelo senndanta zakka ko ittuɗaa kon. Happaaka ko nayo, ko njowo, ko njeego, ko 10. Jooni a ndaaray tun, hara ko tanƴiniɗaa ɗum ɗo, si a jonni on tigi o naftoray seeɗa. Haray lala no waawi jonnude yimɓe nayo, no waawi jonnude yimɓe tato, no waawi jonnude yimɓe njowo. Ko ndaarugol haaju maɓɓe on e ɓeynguure, ɗuuɗugol ɓeynguure nden. An, sharia on no accude ma ɗon e ndarɗe ma ɗen, an kadi no ndaarirta noon ko ɗuuɗugol ɓeynguure nden. No gasa jonna goɗɗo goo 1 million, jonna goɗɗo goo 500 000, sabu ndaarugol ɗuuɗugol ɓeynguure nden. Naam. Assalamu aleykum, on jaaraama, Allah ko jaaraama. Ah, barakallah fiik, jazakallah khair. Naam, aray ɓe kadi naatiri ɓe email maaketeeɓe Fatima. Assalamu aleykum. Naam, wa aleykum assalam wa rahmatullah. Na laaton? Laawol kisal ko laawol peewal. Naam, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Awa, albarka, albarka, on jaaraama, yo Allah ɗum joddi aljanna. Haray lanndal angal naa ko yowondiri e mawdu on ɗo ko woɓɓe inni yo mi lanndano ɓe wo hiɓe yeeta, mo janngi Qul huwallahu o sellini laabi tati, waray mo fota e so o janngi Qur'an on fuu o tippinii mo. Haray so tawi ɗon humpiti ɗum ɗon. Eyi, no woodi hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko o maaki, Suratul Ikhlas ta'dilu thuluthal Qur'an. O maaki, Qul huwallahu no fota e tataɓal Alqur'an. Si tawi no fota e tataɓal Alqur'an, si janngaama laabi tati, haray woni Alqur'ana timmuɗo. Yalli ko honɗum, ko karamokooɓe ɓen ari non e ngol konngol ɗo, ɓe taski moƴƴi, ɓe yeddondiri e faamugol ko honɗum tigi tigi woni ko faandaa ɗo tataɓal Alqur'aana ngol. Woɓɓe inni wonaa baraaji ɗin. Alqur'aan ko piiji tati woni ton. Ko aqiida, e ibaada, e mu'amala. Maanaa ko finde, e dewe, e gollondire. Jooni non, Suratul Ikhlas, no ɗon ƴetti ɗon fii aqiida on, fii finde nden. Lutti pecce ɗiɗi, ibaada on e mu'amala on. Woɓɓe wii ko ɗum ɗo ni waaweten firirde e ko o maaki ɗo wonde Suuratu Al Ikhlas, ɗum ko Qul huwallahu, no fota e tataɓal Alqur'aana ngal. No woodi woɓɓe goo wiiɓe, no fota ka mawnugol, kono noon baraaji ɗin, no anndaa kan ka baraaji, mo janngi Alqur'aana on o fop makko, goɗɗo goo janngi Suuratul Ikhlas laabi tati, ɓe fotta baraaji. Bi maanaa, baraaji oɗa ɗin feccataake pecce tati, tawa oɗa heɓi feccere goo ɗon. Fii honɗum? Hadiisi goɗɗo goo, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, mo janngi aaya, mo janngi harfeere, himo jogii baraaji 10. O wi, wala aqul alif lam mim ko harf, lakin alifun harf, wa lamun harf, wa mimun harf. So on tigi alif lam mim, o jogii baraaji 30. Almu ka raɓɓiɗi ɗon, Qul huwallahu no jogii ɓural moolanaangal. Ñande goo goɗɗo ari, ɓe wi'i, ɓe wulliti e goɗɗo, ɓe inni, "Nelaaɗo, oo ɗoo si mo julnude men, kanko ka o janngi Faatiha o, ko Qul huwallahu o wattata." Ka darnde arande waɗa Faatiha, Qul huwallahu. Darnde ɗimmere nden Faatiha, Qul huwallahu. Ɓe Nelaaɗo maaki, "An ko fii honɗum? A anndaa corteeji luttuɗi ɗin kan ko honɗum? Ni, hay jannga corteeji luttuɗi ɗin." O wi'i, "Nelaaɗo, miɗo yiɗi Qul huwallahu." Nelaaɗo maaki, "Awa, Allah no yiɗu ma." Maanaa, Qul huwallahu no jogii ɓural. Kono noon, wonde hino fota e tataɓal Alqur'aana ngal, karamokooɓe ɓen no wowli ton konnguɗi buy. Jooni en ɓeyda e ɗaɓɓutude ko honɗum ɓuri sellude e ko wi'aa ɗum ɗon kon, inchallah, e darsu meɗen aroowo. Jazakumullahu khairan. E ɓeeɗo kadi no acci lanndal ɗo, docteur, ɓe inni wondema ko sonnaajo kadi ni. E wondema kanko o doolano, e wonde noon dooluɗo mo on ko wonɗo ka nder famille, ko famille maɓɓe nder ton. Jooni noon o huli wowlude, parce que ɓen ɗon haray ko accanooɓe ka nder famille ton, hay so wowlii ɗum himo anndi waawoyta heɓude goonga hoore maɓɓe, kono o ƴetti reedu e nder ɗum. Jooni noon ko ƴetti reedu e nder ɗum hawrondiri o jommbaama kadi. Waɗu tun wo ko lewru waɗi o jommbaa, jooni noon ko yehi ka moodi makko, hari mo sikkitii moƴƴa, parce que o anndaano ko reeduujo so jommbaa, kono tawi mo sikkitii moƴƴa. Wo ko heɓi noon boobo on, tawi haa boobo on heɓi duuɓi 6, tawi vraiment ɓernde makko nden ɓuttaali, tawi o heɓanii oɗa gorko kadi ɓiɓɓe ɗiɗo. O watti e on, e suuɗi o waɗoyi test. E tawi na moodi makko woni baaba boobo on. E jooni noon kono o suuɗi ɗon kadi duuɓi 2 kadi himo huli wolgol, ɓay kanko e moodi makko hari hiɓe fotti anndaaki fayda, kono tawi o fuɗɗi janngude seeɗa, tawi jooni hari innugol o ƴettay ɓiɗɗo askin e goɗɗo ko wonaa baaba makko, tawi no ɗumanni. Jooni haray o yaltini haala kan, kono e gooto hoolanooki mo innugol haray ɓe doolu mo. E hoolaaka woni gere moolanaaɗo haa woni sabu o seedi e moodi makko. E jooni noon goɗɗo kadi jommboyi mo, tawi ɗon kadi ɓuttaali, e o memminoto tun ɓen, himo heɓiri nii, himo facciri nii, suka ɗum tawi o ronki wo ɗumannaade, wo fii moodi fof mettiti mo, o seedi e on ɗon kadi, o inni o décidi o jommbitetaake hannde kadi. Kono woni ɗon kadi ano janngirta noon, tawi gorko goo kadi hino ɗon, on kadi no jommbi rewɓe ɗiɗo, o heɓaali ɓiɗɗo. On ɗon inni no faalaa mo, no faalidaa mo e ɓiɗɗo on kadi. Jooni noon on ɗon jommbii mo, kanko on ɗon ɓe wondi, hiɓe nantondiri, kono on ɗon kadi gorko na faamuɗo sunna moƴƴa, on ɗon kadi problème ko ɗon, on ɗon noon inni jooni o watti boobon ɓiɗɗo makko. Wo kun ɗon noon paykun no nodda on ɗon baaba. Wo jooni ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? No mari kadi bakkaat o ɓay hara o doola, jooni yimɓe ɓen kadi aybinii mo haa jooni vraiment bonni ngurdam makko ɗam. O anndaa wo ko o waɗa. Yo Allah yaafo en, yaafoo mo ko wannoo ɗon kon. O ƴetti décision mettuɗo ƴettude mo tawata yimɓe buy wakkilata ko ɗum. No woodi e galleeji buy tawa ɓiɓɓe no ton, baabiraaɓe ɓen inni no fijirde, no dankaade, no wertori fii muɗum, hara wonaa ɓiɓɓe maɓɓe. Ɗum sonnaaɓe no foti e hiwde hoore mum, no foti e rentaade. Ko waɗi, si wonaa ɗum, ko yaltata e mum kon no kaani haa feƴƴiti. Parce que askintinnugol ɓiɗɗo e gorko mo tawata wonaa kanko jeyi, no jeyaa e bakkatuuji moolanaaɗi mawɗi non. Rimi ko boneeji rimindirooji, yowondira, pooɗondira. Ko waɗi goo on ti addi janano ukki e nder gorol, wonti e ngol gorol ɗon. Ɗiɗi on, jooni haqqeeji yowondiri, haqqeeji wonooji hakkunde baaba e ɓiɗɗo, woni hakkunde maɓɓe. Ko kanko debbo on waɗi ɗum le, ɗum haanaano wonde hakkunde maɓɓe, ɓay wonaa baadege baaba mum. Ronindirgol e ɗin piiji fow woni hakkunde mum e yi'ugol wattugol woɓɓe go zuu maharam makko, tawa naa ɓe zuu maharam makko nun. Ko rewɓe jananɓe e makko no jooni wi'ee ko banndiraawo makko, maa ko yaaye makko, maa ko nene makko, to ɗum sifawano ɗum. Haray ko boneeji aggondirɗi, sonnaaɓe no fote wattande fondo e ɗum ɗon moƴƴi. Kono si ɗan hibbi, ɗan welaa nokkutude, si woni gorko on dépense on no tekki seeɗa, awa, no tanƴinaa, si debbo on no tanƴini, si o qirritike ɗum, o inni, "Ha, oɗo dey, wonaa onon woni baaba oɗo, no gasa haray on, o yaltiray ka curki ronki." Woɓɓe fanka ɗum morno ɗon fanka. Kono si en ndaari, taway no muusi. O gorko, ɓorde ka o debbo ƴetti reedu, hino yangaade, naɓa labtaane, sooda ordonnance ji, so o jibini, wona e doggol, e yeeto yimɓe, awa ko teddungal mon, jibinana boobo ton, haray ko, inchallah, ko ñalaande ka onon yaltingol, e feññingol innde nden. No ɗaɓɓoya pampes, ɗaɓɓa ɗum ɗo, no maapi tun, no doga, no jolda, no si njanɗi sara, no welto, no jaɓɓo, no lunno, no waɗa ɗum ɗo fof. Tawa hara debbo no anndi No anndi ko anndi kon, ɗum ɗon haray no hulɓini haa feƴƴiti. Jooni non, o ɗo, ka lislaam, tabanni alaa. Maanaa ƴettugol ɓiɗɗo janano wi'a ko ɓiɗɗo muuɗum, watta ɗum wa ɓiɗɗo muuɗum, haa jonnita ɗum haqqeeji ɓiɗɗo, ɗum lislaamu jaɓataa ɗum dey. No sella non yo ne'u mo, yo naftor mo si o njanɗi, yo o gollan mo, ɗum ella alaa e muuɗum. Si o noddii ɗon baaba, tawi ko konti jooni, maanaa ko gore baaba makko, maa ko ɓay ko njombuɗo neene makko on, o wi'i, "Baaba, haray naa ella." Kono non baaba on, haa o tabintinna asko hakkunde maɓɓe, ɗum ɗum dagaaki few. Himo haani winndude ka kaydiiji makko, kanko gorko on, wonde oo ɗoo dey ko ardaaɗo ɗoo, wonaa ɓiɗɗo an dey, naa gasoowo lan ronde. Kono non, mo rondike lekki, rondoto ko ki fiini kon. Ɓay mi ƴetti neene makko, neene makko no welammi. Miɗo wela neene makko. Men wondi, mi dankoto mo. Yo danko mo, yo ne'u mo, yo janngin mo, yo eltu mo e ko moƴƴi kon fow. Si o, kanko kadi suka paykun kun, si o janɗoyi ko waɗani mo ɗon wo, haray no moƴƴi. Hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Moƴƴi kon yoɓirtaake sinaa ko moƴƴi. Kono non yo anndu asko alaa hakkunde maɓɓe. Wa billahi tawfiq. E naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 4186. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur no jenti on ɗo. Oh, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngaare on jaaraama batte yewtere nden, yo Allah waɗu njoddi jannatul firdawsil aala. Amin, amin, en fof. Wala ki mislu zalik. Aray ko lanndal min mari ɗo, ko wona ko min woni ga, miɗen woni hella Amérique. Compagnie ji no ga, wona ko gollete fii conci sonnaaɓe, wona ko soutien ji, silipuuji. Wona noon si goɗɗo noon yeeyi naati ka golle maɓɓe ton, ɓe ƴetti on tigi, ara on tigi no gollande ɓe. On tigi noon yaha addoya kadi wona innugol goreejo mum ma miññiraawo mum, kono hara ko on tigi naɓori mo fii winndugol mo, fii gollugol ɗen golle ɗon ka compagnie maɓɓe ton. Si ɓe yiidii noon ɓen ɗon ɗiɗo, kamɓe ɓe siiña ka golle maɓɓe ton wonndema on ɗon addanii ɓe goɗɗo goo. Donc, ɓe jonna mo noon, ɓe siiñana mo noon kaydiiji hara o anndaa, o aroya tun ɓe jonna mo kaydiiji ɗin, ɓe inna jaɓu ɗoo kaydiiri kaariiri, fii kaariijo mo ardunoɗaa ɗoo e mum on, hiɗa mari benefit fii on ɗon. Innugol lewru kala men jonnete $50, ma wona innugol lewru kala men jonna on tigi ɗoo benefit, ɗoo hara ɓe jonna on tigi benefit, fii ko ardi ɓe yiidi on ɗon e on ɗon. Kono si on ɗon kadi addoyi goɗɗo goo, kam on ɗon kadi ɓe jonnay mo kadi benefit kadi fii on mo addi ɗon, haray ko ñaawoore ɗon ɗon mi lanndi. Ah, jooni noon ɓe wi'ay on tigi, sa addoyi woɓɓe men okkorte huunde kaari, no addirɗaa yimɓe wo, e ɓen ɓe adduɗaa ɗum kadi no addiro yimɓe wo, hara men waɗante pourcentage huunde kaari. Ka O woy ɓe wowlataa ɗum ɗon, ko yo ɓe ar tun, ko si on tigi anndaa few fii mum. Ko yo on tigi aru tun ka golle ton, ɓe jonna mo, ɓe inna men siiñaniima huunde kaari fii goɗɗo goo mo ardunoɗaa e mum, men jonniima benefit on ɗon. O kadi addoyanooɗo, on ɗon anndaa fii mum. On ɗon kañum kadi si addii goɗɗo goo, ɓe winnda mo non. Naam, docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. E hari, kala ngol ngol taƴi? Naam. Ah, jooni o, banndiraawo wonno, mo wonno yewtude fii muɗum, min ni haray si tawii ɓe société on inni mo adduɗaa o, men waɗante huunde kaari, ma mo on ɗon kadi addoy waɗante huunde kaari, hara ɗum ɗon dagaaki. Haray woni makki fayda konti makkiti réseau. Si tawii noon ɓe waɗan on tigi tun, ɓe weltor mo adduɗaa on ko golli kon, ɓe weltori on ɗon, ɓe wii ma jooni an wonɗo sabu haa o ari ɗon on, haray ɓe faalama weltinde an kadi, ɓe ƴetti goɗɗum ɓe waɗaniima, haray ella alaa mo hino dagii. Fodde ko mi anndi kon. Wa billahi tawfiq. Naam, haray ko noon woniri, docteur. Haray kadi wo, ko naa lewru jaka lewru kala, ko nde wootere pet ɓe jonnata on tigi fii on benefit ɗon. Naa ella no dagii, no dagii. Mo waɗaniima ko moƴƴi, sa yoɓiima ko moƴƴi, haray ella alaa e mum. Awa, on njaaraama, yo Allah hokku baraaji ɗen. Amin ya rabbi. Barakallahu fiik. Awa, mi udditande ɗon. Assalamu aleykum, Oustaz Abdoulaye. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi, ko musidɗo moɗon Abdullahi Ɓurya. Naam. En anndindiri. Ko naatugol tun salmina on, weltano on e batte makko mo waɗɗon ɗo. Naam. On kadi ko honɗum marɗon ko waajoɗon karɓe meɗen e ita ɓen, wonɓe yahude ko réseaux sociaux ji, e hola sifa ɗi yewtereeji ɗo. E holla kadi wonde ɗum ɗo haray da sallam yewti ko haray ko lanndagol tun, ko honɗum wonon marɗon ko wasiyoɗon ɓe, e fii ɓe, fii on haali ɗo ɗen, ɓe tawta alhaali ɗo ɗen e hakkunde karamokooɓe sunna wonɓe mowlude sifa ɗi réseaux sociaux ji ɗin. Naam, on jaaraama, on jaaraama, Cheikh Abdallah. Jazakallahu khairan. Naam. Haray min ko mi wasiyo e Cheikh Abdallah. Naam. No taƴude seeɗa, Cheikh Abdallah, kono woodi ko mi faami toon seeɗa. Mi faami. Ɓe ɗo joganii min duɗal laawol kisal fii du'iiɓe hisuɓe ɓen. Haray ko Oustaz Abdallah ko ɓe Ɓuriya. France ɓe woni. Machallah, barakallahu fi. Yo Allah waɗu barki e maɓɓe, waɗa barki e golleeji maɓɓe ɗin. Amin. Jaɓa dene ko wona e waɗeede kon fof, waɗa ɓe sabu haa ɓe annda ɓen annda Islam, ɓe feewa ɓen feewa, tabintina en en fof. Amin. Haray min ko mi wasiyoto karamokooɓe ɓen ko yo ɓe suɓu wowleteeɗi ɗin. No woodi piiji goo, ɓe wi'i huunde no dagoo ella haɗa ñaamoo wonde. E naatugol e réseaux sociaux ji ɗin, publia, nodda e sifa ɗin piiji aadaaji heeferɓe. Wona e noddugol yimɓe ɓen yo ɓe waɗu ɗum, encourage yimɓe ɓen, wakkila yimɓe e ɗum ɗo, ɗum ɗo ko amalu khasis, ko golle jaasere non. Neɗɗo no foti e reenude e teddungal mum. Hay si wi'en jooni awa, har ma few. Kono no ñiddi, no hersini, no kaani. Ko aada ɓe alaa hersa, alaa diina. Karamokoojo wongol e publigol ɗum ɗon nodda yimɓe ɓen yo ɓe waɗ ɗum. Ɗum ɗo, miɗo jeeji karamokooɓe ɓen, toriiɓe yo ɓe wattan e ɗum. Yo neɗɗo suɓu ko wolanta yimɓe ɓen kon. No woodi piiji buy ko yimɓe hatonjini e wolaneede. Ko hatonjini e ka diina mum, e ka findeeji muɗum. Ko tawata diina mum kan sellataa si ɗum ɗon anndaaka, si ɗum ɗon waɗaaka. Finde mum nden sellataa si o fiɓaali ɗum ɗo. Eto ɗen waɗen, yo yimɓe, karamokooɓe waɗu tarkise ɗum, yo ɓe eto ɓe wakkiloo ɓe e ɗum ɗon tawa. Edii ɗi piiji tawata no waawi woneede e ɓaawo muɗum. Allah hawrinen e sabaaba. Naam, docteur, haray ɗo mi udditan woɓɓe ɗo, mi nelal kadi no arɗo nele ɗiɗi, kono hiɗe nanndi, ɓee ɗo ɓe maaki, wondema so tawi wo hara ko sonnaajo, hara moodi makko no mari jaajiraawo ɓiɗɗo on ɗon non jibina boobo, kono hara on boobo ɗon, hara jiwo on e moodi mum ɓe wonduno wona duuɓi 2 ma 3 si ɓe jombindiri. Jooni noon kadi ko ɓe jombindiri, na famille on jombindini ɓe koye juulirde, hara gaa ɓe yehi, ɓe jombindiri. Jooni noon, kono boobo on ko heɓa hari ɓe jombindiri. Jooni noon, moodi makko no inni ɓe, ɓe ƴettoya boobo on, wo si no dagi ko ƴetta boobo on. E kadi ngala lanndal nanndungal e maggal, woɓɓe kadi hara ko jiwo siɓɓe men no faala jombindirde e portoojo, kono hara anndaa si ɓe bonidaali ma si ɓe bonidi, kono hara jiwo on inna ɓe bonidaali, ɓe inna kadi haray portoojo on naati Islam. Wo jooni noon, woɓɓe innii mo, woɓɓe no, goɗɗo no waawi bonudude e goɗɗo, on jomba mo ko woni ɗum ɗon ɗuuɗetaake wowleede, wo est-ce que emo duwa yaade e ngal dewgal? Ko haani kon, ko tawata no waɗi jiɓi liɓi. Neɗɗo fotaa e naatude e muɗum, semmbina ɗum, wallitoo ɗum, haa yi'e e muɗum, ko tawata no waɗi jiɓi liɓi kon. Ko haani neɗɗo yo o wallitor yimɓe ɓen, o jillondira e maɓɓe embere ko moƴƴi kon. Ko ɗum ɗo haanani julɗo on. Si tawii tun jiɓi, yo on tigi woɗɗito. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, hadis selluɗo, o maaki, "Al halalu bayyinun, wal haramu bayyinun, wa baynahuma mutashabihat, ma mushtabihat. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla al hima. Laaɗo maaki ko dagi kon laaɓi pos dagi ɗum no annda. Ko laaɓi pos harmi kon ɗum kadi no annda. Hakkunde ɗon no ɗon piiji hiɗi yaha ara. A sikkay wonde hiɗi dagi, wonde sikkay ɗi harmi. Ma karamakooɓe goo no hiɗi dagi, karamakooɓe goo wi hiɗi harmi. O maaki ɗin ɗon piiji, o nokku goo o wi, "La ya'lamuha kasirun minan nas." Yimɓe buy anndaa ɗi. No anndaa noon ɗin piiji ko tawata no yeddondira, est-ce que ɗum no dagi ma no harmi? Woɓɓe wiya no dagi, woɓɓe no, o no harmi. Dalilji ɗin tawa, so a ndaari senngo goo, tawa dalilji ɗin ko faamoto e majji ko wonde no harmi. Kono so a ndaari dalilji goo, tawa no faamo e majji wonde harma. Ɗum ɗo haray on tigi woɗɗito. Laaɗo maaki mo tertike ɗum ɗon, woɗɗitike ɗum ɗon, haray o danndi diina makko kan, o danndi teddungal makko ngal, e makko bayagal makko ngal. Mo jokki ɗin, o wi baasi alaa, baasi alaa, o yiyano e jooni e ko harmi kon. O waɗi misal, no wa'i wa ngaynaako, si o ƴetti daabeeji makko ɗin, o naɓi ka takko ngesa. O innanoo mi, miɗo maîtrise, miɗo waawi jogaade ɗi. O wi seeɗa ni tun gokkun fuuto yaha, ñaamoya. A wi ɗi, a kono kun non ko to sokun. Neeɓaali wonge njana yaha e jooni. Neeɓaali fof ɗi ukko nder ton. Haray oo ɗoo mo tawata o njaatondiriino e gorko on. Ɓe wondi, ɓe njombindiroyi. Ko goonga ko ɓe julɓe. Ko goonga mas'ala on no yeddondira. Min ko mi gomɗini kon, ko mi hoolii kon, ko wonde ngal dewgal ngal moƴƴaa, dewgal sellataa hakkunde maɓɓe. O bonidi e debbo, gasaaka o jomba mo few. Min ko ngol konngol ɗon mi ƴetti. Miɗo anndi noon konngol goo kadi no woodi. E ɓay ko non wa'i, yo ɓe yonti tertoto yaa ƴettugol on boobo few. Si wonii on boobo o nawni, ma neene boobo on nawni, yahugol ndaaroya mo na ella. Si ɓe, o hatonjini e dankoreede, on boobo ɗon haanaama dankeede, imo haana, o hatonjini e dankeede, mawɓe makko ɓen woodaali ko waawi dankagol mo, mo waawa dankeede na ella. Kono yahugol weltanooɓe waɗa, wa'a wa si tawii wonaa ella ɓe waɗi, ɗum ɗon haray naa ko haani, puisque si waɗuɓe piiji ellaaji ɗin, ɓe weltoranaama, ɓe gollidaama, wa mo waɗa ella few, yimɓe ɓen, ɓe encourage to, ɓe wakkiloto e waɗugol piiji ellaaji ɗin. Sanction ji ɗin no moƴƴi. Si tawii yimɓe sanctionnaama e piiji ellaaji ɗin, waɗay haa woɓɓe goo, hay faalnooɓe waɗde goo, ɓe yiltito. Ɓe no, "He, ɓay si mi waɗirii nii, yimɓe fof accitay lan, mi alaa e waɗde ɗum hannde kadi." Ɗum haray ɗum ɗon, ɗen ɗon ɗiɗi non ko ɗe goote. O waɗa e portoojo mum on, so wonaa hara o woondina. O woondine wonde, o woonda wonde portoojo on ɓe bonidaali ɗon goo. Ɗimmun ɗum, portoojo on naati Lislaam. Ɓay sellataa gorko keefeero ka jomba debbo julɗo. Si tawii ɗum ɗon o woondi, tanƴinaama haray ko non woniri, haray no waawi waɗeede. Aslu on ko wonde haray so on tigi wowli, haray ko non woniri. Haa feeña wonde ko tigi on naa non woniri. Torike Allah yo Allah arsuku en ko laaɓi kon, o woɗɗintina en ko harmi kon. Naam. Ok, haray lan udditande ɓe hikkiiɓe ɗo. Mi artude Neene Isatu ɓe arti kadi ɗo. Naam, Neene Isatu, assalamu aleykum. Waaleykum salam, assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi. Docteur ene jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, albarka, no alaa toon? Jam tun alaa e mooɗon, no hayfi ɓen ɗon no jam? Alhamdulillah. Naam. Ah, mi faalaa lanndaade ɗo ko yowiti kon e juulgol e Nelaaɗo on. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Jumaare nden, yarli no woodi ko haa e tan hombo ɓe juulete e mum e nder ñallal ngal? Mi yaali ka windi ko haa honde, ko o maaki ɗuɗɗine juulugol e an ñande juma. O wi ñande juma. O happaali ɗon ko bimbi maa ko kiikiiɗe, maa ko ñalorma. Nde on tiiɓi feere o, maadaama ñallal juma ngal. Ñallal juma ngal no konteni jemma weetay juma e ñallal juma ngal haa ka futuro heewata ɗon. Si futuro non heewi, haray Ñallal juma ngal lanni, hara jooni ko asewe on naati. Ɗon on kawti heɓi feere o, yo juulu e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, happaaka kadi si wonaa ko watte bimbi ko e kiikiiɗe ko. Naam. Naam. On faami ɗon ka? Mi faami, albarka. Allah winda on baraaji. Amin. Naam, haray mi udditani Alfaajo Boobo Jallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa toon, docteur ene ƴelti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa toon? Jam to yettude Allah, nana e mum. Alhamdulillah, ɓanndu no walti? Ii, no walti, buy yettude, alhamdulillah. Amen ni, jazakumullahu khayran, yo Allah on yoɓu moƴƴere ko yewtuɗon kon ɗo yewtere. Amin, amin. Barakallahu fikum. Sa tawi ko ka jeeje ɗen no juuleede ni, haa ɓe renndin an tawtiiɓe ka jeeje ɗon, kono no gerdata, an ko futuro ko an anniyiɗaa juulugol. Ha, maana a tawa ɓe juuli futuro, ɓe juulde geeje, a tawtiiɓe ka geeje ɗon anniyoɗaa futuro o? Naam. E konngol Imaamu Shafi'i e Imaamu Ahmad no sella ka anniyoɗaa futuro ma on ɗon tawtaaɓe ka geeje ɗon, so on fuɗɗodu, so on yahi haa on heɓi darɗe tati, an jooɗoɗaa ɗon, ɓay futuro ko tati juulete, jooɗoɗaa ɗon habboɗaa ɓe. Ɓe addana e ɓere maɓɓe nden, ɓe tawte ka jooɗoɗaa ɗon, tawi yo ɗon salminon, on tuma ton immoɗaa juulaa geeje ɗen. Ko woni jaɓaali ɗum ɗon ko Imam Malik e Imam Abu Hanifa. Kamɓe ɓe inni sellataa ka annuye almaami on e annuye ɓaawo ɓaawjo on luutondira e julde nden, mo ɓe no juulde julde feere. Kono no sella non, sella waɗiree no mi inniri ɗoo ni. Albarka no toyi ɗo kadi, Allah yoɓu moƴƴere. Jazakumullah khairan, yo Allah yoɓe moƴƴereeji aduna e laakhara, ɓeyda yaajande newende ɓuttu e teddungal, timminira en diina e liimaan. Awa, docteur, yimɓe no heewi ga, awa gas, ina problème, inchallah. E watto, en gaynata fof, en yoway ɗon taw. Awa gasi. Ummu Aysa e Khadija, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah, on jaaraama. On jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah, famille en fof no e jam? Alhamdulillah, docteur en no jelti ɗo. Amen salmina ɓen yette sooɓe ɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, o yette bariɓe. Way ko gorejo Alhaji Ɓoy. Ah, to naala. Ɓeɗo kadi yalti. Ko yettotooɓe koy. Allo? Ɗo nande? Ɓe gaale ɓe yaltaali. Ɓe dogiino, ɓe yettotooɓe ne ɓe suusta, ay, ɓe wooli, ɓe yette bari ɓen tun. Mulan ɗum waylitoriiɓe. Jooni mi udditana woɓɓe goo ɓay. Ɓe ɗon no ɗumannaade. Naam, ɓe naatirɓe ɗo email maaketeeɓe Mouhammad. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. E min lanndal ngal hara, si goɗɗo no juulde ɓaawo imaamu, hara ko imaamu on ko ɓe janngi kon Faatiha on, haray ɗum ɗon yonani ɓaawo ɓen, ka haray kamɓe kadi ko ɓe janngana hoore maɓɓe. Ka haray kadi ko ɓe jannga, haray ko si imaamu on gayni janngugol, kamɓe kadi ɓe fuɗɗoo ɗon. Sara famini. Almaami on feññina e jannde nden, ka o suuɗa e jannde nden? Ka feññinte, ka En ka feññinte ɗon. Ah, no yeddondira, masala ko yeddondira ɗo moƴƴi non. Si tawi almaami suuɗa e jannde mum nden, haray ɓaawo ɓen ko yo janngu. Si tawi non almaami on feññinay, no yeddondira si ɓaawo jon janngay ma si o janngata. Imam Malik, e Abu Hanifa, e Imam Shafi'i fi ahadil qawlayni, ko ɗon Cheikh Albani suɓi, e karamokooɓe hadisi woɓɓe goo ɓe ni naayo ɓaawo ɓe janngu few. Ni Fatiha ni goɗɗum goo. Ɓe jogii daliiji buy. Imam Shafi'i e konngol mum goo, kañum Imam Ahmad, e karamokooɓe woɓɓe goo, ɓe wi'i ko ɓe almaami on, ɓe ɓaawo ɓen, ɓe jannga Fatiha on tun. Wonaa ɓe feƴƴin ɗon hay huunde. Sabu hadiis mo Ubaada ibn Saamit o filli kon, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o maaki, "La'allakum taqra'una khalfa imamikum," no gasa eɗon jannga ɓaawo almaami mon. Ɓe inni, "Na'am." O maaki, "La taf'alu illa bi fatihatil kitabi." Ta on waɗu dey so wonaa Fatiha on tun. Ɗum masala no yeddondira, ha, si tawi almaami on deƴƴiti seeɗa, ɓaawo gaynugol Fatiha on, yo ɓaawo ɓen janngu Fatiha mum on, heña. Si tawi o deƴƴitaali, ɓe heɓaali corfun no ɓe janngira, jannde almaami nden yonanay ɓe, inchallah. E hoore, ko ɓuri sellude kon ko wonde hay si ɓe janngaali, julde maɓɓe nden haray bonaali. Kono ko ɓuri moƴƴude kon, si ɓe heɓi corfol no ɓe janngira, ɓaawo almaami on janngol Fatiha gayna, haray yo ɓe janngu Fatiha maɓɓe on. Bal, no gasa ko ɓuri moƴƴude ko hay si tawi almaami no janngude goɗɗum goo ko wonaa Fatiha, e kamɓe kadi yo ɓe janngu. Fii en hawtu hakkunde hadisaaji ɗin, wona, "Innama ju'ila imamu li yu'tamma bihi, fa idha qara'a fa ansitu." Si ko almaami waɗanaa ko yo ñentine, si o janngi ko yo deƴƴu, ɗum ɗo ƴetta Fatiha on. Ko hadisaaji arɗi wonde julde alanaa mo janngaali Fatiha, ɗon ɗon, ɗin ɗon gollitiree ɓaawo almaami gayni Fatiha on, ɓaawo ɓe jannga Fatiha mum on. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude min, ko ɗum ɗo mi suɓi e hoore si tawi ɓe janngaali Fatiha maɓɓe on, jannde almaami nden no waawi ɓe yonande. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, haray ko landal e mi faala landagol on ɗo, ko honɗum waawto wasiyanaade en yimɓe meɗen ɓen, e hannde gila ko leydi men e wonɓe ko yaasi, e fee noon o lekkol ɓe siyaaɓe wonɓe Konakiri, e ko honɗum waawto wasiyanaade yimɓe meɗen marɓe ɓe jawle, ko honɗum ɓe waawata wallitaade fii paykoy e ko leydi meɗen ton, e nafooreeji e lorra ko woni kon ɗo lekkol ɗo, e nafooreeji wonugol waɗugol duɗe maa waɗugol lekkolji fii ko paykoy ko waawata janngude. Haray ko honɗum woni ɗo wasiyaade yimɓe ɓen e ɗum ɗo, e ko honɗum karamokooɓe e ɓen dari e fii ɗe golle ɗo ɗen no tawata non, haray onon ɗum sutii ko fewndii kon ko meɗen hannde. On jaaraama, mi weltike moƴƴi, Cheikh Abdallah. Haray si Allah hoddiri, en toroto hajja en e laawi arooji ɗin, ɓe jonna en yolnde ɗon seeɗa, sifanoɗen yimɓe ɓen ko homɓe woni ɓe Shi'aaɓe tawa. Ko honno ɓe ardi e ndi leydi meɗen, ko honɗum ɓe yooɓi, ko honno ɓe anndirte, ko honɗum ɓe faala, ko honno ɓe woni majjirde yimɓe ɓen, ko honɗum woni diina maɓɓe kan tigi. Est-ce que ɓe, yani, ɓe askintini ka diina l'islam, est-ce que ko goonga, ka ana goonga? Inchallah, en toroto hajja en ñande goo, ɓe jonna en ɗon miniti 35 ma 40, ɓeyden ɓanginande ɗum yimɓe ɓen. Kono ɗo, o lekkol ɓe Shi'aaɓe ɗo, lekkol o no hulɓini, o moɗii ɗo ɓiɓɓe julɓe buy, ɓiɓɓe julɓe buy, sabu o lekkol ɗo e daraniiɓe o lekkol, e lekkol maɓɓe wonɗo Sangareeji on, e hiɓe waɗi lekkol hoy wokkoy goo e leydi Boowe Telimile ndin, waɗi ɓiɓɓe julɓe jooni wonɓe e daraade yenna Abubakri, yenna Umar, yenna Usman, yenna Aisha, yenna Hafsa, inna ɓee ɗoo fof ko naatooɓe yiite, ko yimɓe seytaaneeji sinda Alyahuudu e Annasaara. Sabu ɓee. Ɗum ɗoo noon, so a yii ɓee no heɓi doole ɗoo, ko yimɓe men ɓen ɓe Allah yanñi feere mum nden, woni Allah yanñaali haqqillaaji maɓɓe ɗin tene wallitagol diina kan. Ɓe wakkilanaaki en few, sabuna si tawiino hara ɓe wakkilino noon, wano haanirno wakkilaade noon, hay si tawa hara ko 5% e nder 100 fof ɓe ƴetta, hay si no 1% e nder 100 fof ɓe ƴetta gootum pet, mbuuɗu gooto e nder mbuuɗi 100 ko ɓe mari kon, ɓe inna ɗum ɗo yo wallitore fii ɓantugol lislaamu on, fii mahugol lekkolji, fii tambitagol karamokooɓe ɓen, ɓe heɓa no ɓe jannginira, ɓe heɓa no ɓe waajora, fii uddugol duɗe. Wallahi, harayno ɓe Shi'aaɓe ɓe heɓataano ka ɓe cippa. Kono haray tigi tigi on yen tori, yen tori fuu yo wakkilo, jonnindira juuɗe. Mo ber ko mari feere kon, Allah fawaama ko a mara feere kon. Si a waɗi ber ko marɗa feere kon, toonin ton ko ronkuɗa kon, Allah nanngitirtaama few. Mo bey yo wakkilo, etoɗen fii no diina selluka kan no ka tabitira. Finde sellunde nden, diina ka Nelaaɗo wonno e mum kan, ka Abubakir en, e Omar en, Usman, Ali, Abdurrahman ibn Awf, Sa'd ibn Abi Waqqas, ɓen ɗon, al-mubashsharuna bil janna. Diina ka ɓen wonno e mum kan, ko ɓe yanganinoo kon, ko ɓe wonno e mum kon, ko ɓe fiɓunoo kon, no ɓe rewirano Allah non, etoɗen no ɗum tabitira ka leydi men ɗo, ɓiɓɓe men ɓen tutoo e ɗum ɗo, ɓe ne'oo e ɗum ɗo, ɓe njannda e ɗum ɗo. Hara en accii kaŋŋe ɓaawo meɗen, en accii ko du'anoo en. Wota en du'ano Abubakir, accen ɓiɓɓe ko huɗoya Abubakir, hara e moƴƴaali. Ɗum noon ko bee mo bee wakkilo, karamokooɓe ɓen wakkilo waajagol ngol, wakkilo tampugol, yaha ka buruuji, janngina yimɓe ɓen, anndina ko homɓe woni ɓe Shi'aaɓe, e to haa tuta finde sellunde nden, nde tawruɗen mawɓe men ɓen e mum, Tuta ɗum e ɓiɓɓe ɓen kadi. Ɓe njanɗa e ɗum, ɓe ƴoƴa e ɗum, ɓe maandoo ɗum. E marɓe jawle ɓen kadi wakkiloo. Mo bee wakkiloo, tammbitoo ko golle ɗe tawata ko golle kafaaɗe. En tori Allah yo Allah okkor en kutu, okkora en doole, haa waawen waɗde ko haanuɗen waɗde kon. O waɗa en sabu haa Lislaam on heɓa doole. Allah hela doole ɓe Shi'aaɓe, laɓɓina leyɗe julɓe fof e ɓe ko yimɓe fitinaaɓe, ko yimɓe albala'uuji, ko yimɓe, ko masiibo, ko jarrabuye moolnaaɗo heɓude, wallahi. Toriki Allah yo Allah ittan en jarrabuye on. Jazakumullahu khairan, Cheikh Abdallah. On jaaraama. Wa aleykum salam wa barakatuh. Haray o weltanaama Docteur fota e batte golleeji ko darani ɗon kon. E haray jamaa on no sutii, no anndani on kadi. Yo Allah anndan on ɓuri ko jamaa on anndani on kon. Haray jamaa on fof weltanaama, haray ɓe jamaa on fof e daragol e gollugol e fii ka diina, surtout wallitagol fii no lekkolji heɓora, surtout wallitagol tammbitagol karamokooɓe ɓen ko leydi meɗen ton fii yahugol no maakirɗon non, e fii wota ɓe ayɓe diina kan heɓu no singora e Allah no fodi o walla e diina makko kan, o walla e ɓen diina kan, haray ɗen tori noddu on e hoore ɗum ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oɗo ko suddiiɗo wo ko jomba o wi quand même hari mo ƴetti conci Islam timmuɗi, yottiiɗi. Wo kono ila moodi makko addi mo gaaɗe, tawi moodi makko yiɗa conci Islam ɗin. Jooni noon wo mo waɗi regroupement, addi debbo on alaa e aide fus, ko beru wo ko moodi makko waɗani mo, kono moodi makko noon yiɗa fes, wo fayda o innata lan o itti, kono ɗuytike buy jooni. O annda wo ko o waɗata, ko honɗum waajotoɗon mo ɗo, ko honɗum? Jooni ko yo anndu ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo yo ɓorno conci Lislaamu ɗin. Sonnaajo on no farli e makko o ɓornagol ko surrata ɓanndu makko ndun, wano farlori e makko non juulugol e hoorugol e hajjugol. Ko yeddondiraa ko yeeso ngon e newe juuɗe ɗen. Kono ɓanndu luttundu ndun no fottanaa wonde no waɗɗii, ɓay ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko yamiri ka Alqur'aan, o wi'i, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna." Ko Allah woni ko yamiri ka Alqur'aan, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Al mar'atu awra." Sonnaajo on ko awra. Haray yo anndu, wonaa moodi makko o haani rewde. Dagaay ka ɗofto moodi makko e hoore yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay moodi makko ko waawani mo kon fow e nafugol mo ko fannin himo wuuri. Ñande inna o timmi wo, moodi makko alaa ko waawani ma e huunde, so wonaa ƴettugol mo hay koya. On no mo tawoyta ton, ka tawata ko haa pooma, alaa ka lanni, alaa délai, alaa date. Yo eto on hara kanko e on ɗon hiɓe weldi dey. Wota on, mo wota mo wo bonna laakara muɗum fii moƴƴingol aduna goɗɗo. Bal hayta on tigi bonnu laakara makko on fii moƴƴingol aduna makko on kanko e hoore makko. Itti e sikke bonnugol laakara muɗum fii moƴƴingol aduna goɗɗo goo. Fii ya weltin goɗɗo goo, Allah tikkini. Hara yo eto, o jeeja moodi makko, o waajo moodi makko, o eto haa moodi makko jaɓida mo e conci Lislaamu ɗin. En torike Allah yo Allah fewnu en, fewna oɗo gorko kañum kadi tabintinna o sonnaajo ɗo e hoore e Lislaamu on. O anndi liimaanu ko no ɓeydo no ɗuyto. Ko on tigi yetike noon, si tawii ɗuytike, yo eto no ɓeydita. Ɓeydugol liimaanu on ko yo on tigi waɗu golleeji moƴƴi, konnguɗi moƴƴi, wonda e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, duumoo ka moƴƴi ton. Si wonaa ɗum, yahoyay haa tawa nge luttii ka cembungal, fayda luttaa e huunde. Torike Allah yo Allah tabintinu en, o moƴƴina alhaaliiji men ɗin fof, o weltano en. Amiina ya Rabbi. Docteur Mody, on jaaraama, albarka mooɗon buy. Yo Allah subhanahu wa taala on reenu on, hiwa on, ayna on, e waɗana on ɗum ɗo ka mannde, ka mo ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Amiin ya Rabbi, amiin. Ko wona seeɗa, haray min accita on, ɓay on ronki e fowto e ɗon seeɗa, albarka buy. Barakallahu fiik. En ndaaroyay e honno lewru aray ndun ɗum, so tawi haray en waɗay oya programme mo maako ɗon ɗo fii ka siya ɗo, sabu no hannde haray yaafe ko problème technique on nani seeɗa, inchallah, kono Allah waɗi ɓay, Allah walli en hari bayana on lanni, haray on weltanaama, on du'anaama fota ko wona seeɗa. En torike subhanahu wa taala on yo weltano en haa o yoɓa en jannatul firdawsil a'la, haray en wejjitaali visitoygol YouTube Laawol Kisal ngal, haray ɗiɗo bayanaaji fow Kala ko waɗa ɗo, haray on tawoyay ɗin ɗon kadi ka YouTube ton, inchallah. E ma ɗum kadi visite on men ka Facebook, e kala kadi haray ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, e ka ɓe, e honno Laawol Kisal fii du'iiɓe hisuɓe, inchallah. Haray min salmini on fof, min weltanike on, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray yo Allah subhanahu wa taala okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.